holko potmi andude e oɗon boros. Nguɗo nyawu no waylirto ni ina yaawi. Boros o ummiri en ko Chine kono joni sarima e saare duniya o fof. No limore yimɓe raaɓaɓe ɓe ɓeydirto ni e no leyɗele ɗe oɗon boros yettiɗe no ɓeydirto ni dartinde nguɗo nyawu ma sattu no feewi. Kono ɗum fo e sattude caragol mum ina waawi leltinede. Ballal ma e leltinde caragol nguɗo nyawu ina heewa nafoore. Ƴeewen holko mbawɗen hen humpitade. Oɗo boros holko woni kadi holto cikkuɗen fitina makko tolni. Borosaji biyeteɗi coronavirus keɓoji yimɓe ɗi keewi ko addude rafiji baaɗino mabɓe. Oɗo boros ko keso e yimɓe ina yaawi e ko raɓata e ko addata rafiji boni. O natirte neɗɗo ko e kine walla hunuko ha yetto e jofe ɗe. So yettima ha e nder ɓandu neɗɗo o boros o wonata koye sowade. E oɗon saha neɗɗo o ina waawi raɓde woɗɓe hay sinno o suwa feññinde maale rafi o. Neɗɗo ina waawi wondude e rafi o fodde yontere walla jonte ɗiɗi hade maale ɗe peñde e mum. Maale ɓurɗe hen teskede ko nguleki ɓandu ɗojjo caɗele fofango. Maale goɗɗe ina mbawi feñde hen. Boros o raɓirta woɗɓe ko tuutali walla cirƴali walla islali walla kala ndiyemejo ummiide e nder ɓandu neɗɗo. Tuutade ummiide e islango walla ɗojjo ina waawi yaade ha yetto fodde pele 3 ha pele 6. So boros o hasi ha yalti ɓandu neɗɗo o e ɗum waawi wurde fodde waktuji 24 e dow nokkuji tiiɗɗi ko wayno jamɗe walla leɗɗe e ko nandi hen. Kala memɗo ɗin nokkuji e nder ɗin waktuji 24 maaraɓe so o memri ɗen terɗe gite makko walla kine makko walla yeeso makko sabu ko e ɗiɗo boros o natirte e nder ɓandu neɗɗo. Nde wonno rafi o no raɓirtini ina yaawi neɗɗo fof ina waawi raɓde fodde yimɓe 3 ko famɗi ko fof ko waɗi caragol mum ina yaawi. No boros o nangirta yimɓe ɓe ni e museki ina serti doole e yimɓe rafi o ina waawi wasde ɓoyde mumen. Woni hen noon rafi o ina sattira ɗum ha ina gantire e hôpital walla ni canko hen. Tawa ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma cuwa hebde duuɓi 60 e nder temedere hen fof ko goto hen heewi sankade. Cankugol ngol noon ɓuri hewde koye neeɓe ɓe. Kadi yimɓe wonduɓe e rafiji baadino rafiji ɓernde walla diabète walla rafiji tension walla cancer ɓen fof ɓuri hen musirede e ɓuri hen hewde caɗele e nder oɗon boros. Holno mbawɗa rentorade oɗo boros oɗo nyawu? Ɗeɗo ko taaɓe balloje en rende koye men e dartinde caragol coronavirus. Ko adi fof dentoɗen memirde gite men walla kine men walla kunuɗe men juuɗe ɗe lootaka. Sabu ko noon boros o natirte e ɓalli men. Cooɗoɗen juuɗe men ko heewi surtout caggal nde ɗojjuɗen walla nde isluɗen. Kadi caggal nde gonduɗen e mbo sellani walla caggal nde memɗen hunde rendande walla nokkuji dendaɗi walla caggal nde ummiɗen e renno walla caggal nde gartuɗen galleji men ummorade en bowal walla hade en ñamde. Kadi kutoroɗen sabunde e ndiyam so eɗen lawƴe juuɗe men. So eɗen cooɗo coccodiren juuɗe ɗe fodde hojomaji 20 walla mbiyan 20 secondes soɗade nde tan noon yonani e dandude en e boros o. So tawi sabunde e ndiyam ala kutoroɗen ndiyemeje alcool cafrirteɗe ɗe. Rewi hen ko rentade memde mo sellani. So tawi a wawa wasde wondude walla wonde sara mo sellani kutoro ko wiyete ko masque walla muura yeeso ma. So a gayni soɗo juuɗe ma ha laaɓa kutoroɗa sabunde. So tawi aɗa ɗojja walla aɗa isli suumir hunuko ma jungo ma hakkunde newre nde e walabo ngo walla kutoroɗa ko wiyete ko musor. Caggal ɗum wedda musor o e nder mbalit. Lawƴat nokkuji e geɗe dendaɗe ɗi woɗɓe memi ko wayno udditirde dame walla taabe walla banguji walla tappirde ordinateur walla ko nandi hen. E nder gure ɗe borosɗe woodi nden to ɗen yaade e rendoji e nekkuji kewɗi ekkolaji en e biroji ɗi fof uddama. Woɗɗi to yimɓe fodde pele 6 riwto rendoji ɗi fof heddo e galle ma nde mbawɗa fof. Ussuɗan ngol wasde ɗannade nde ina haɗa boros o yaade e nekkuji goɗɗi. Wasde ɗannade nde kadi ina danduma e hebde boros o e lawol ngol. So tawi a wawa wasde ɗannade rento jillodirde e yimɓe ko foti no jonte 2 sa arti ƴeewa beele a ala maale rafi o hadema jillodirde e yimɓe. Kadi ciftaren kadi oɗo sanga ko sanga musɗo e doole e yimɓe. Ɓuri hen musrede fof ko ɓe cellani ɓe walla miskineɓe ɓe mbawa safrade walla ɓe mbawa dañde ko ñaami. Ɗum noon tinnoɗen
mballodiren enen fof ken neɗɗo goto. So taw wonde nyawo wala sikkitima wonde nyawo holko tinata e ɓandu ma? So tawi a tini maale rafi o peñi e ma ko wayno nguleki ɓandu walla ɗojjo walla caɗele fofde oto jillodiri e yimɓe oto ya école oto ya golloyade ɗum ena walla wasde sarde mboros o e heddiɓe. Wattu hakkille e maale rafi o e ma no feewi ko heewi e yimɓe leloto ko yontere walla jonti ɗiɗi cella so ya heew ko jarata ndiyam e jarameji gulɗe aɗa wawi hutorade poɗɗe biyetede Tylenol walla poɗɗe biyetede Panadol kala waktuji 6 so tawi aɗa wondi e ngule ɓandu walla museki jonjto e nokku mo ala yimɓe woɗɓe oto rendu e woɗɓe ko nyamirte walla ko yardate. So maale ɗe ɓeydima bonde yetto e docteur ƴewteɗa humpit dispensaire o walla hôpital o hade ma yaade toon beele maɓe mbaw heblanade koye mabɓe rende koye mabɓe kadi e rende heddiɓe wonɓe toon. Amin jakori noon ngol ɗo lefol wodi ko janguɗen hen ko enen naftoro jawtinen ngol ɗo lefol to heddiɓe mbawa naftorade hen kamɓene ɗum noon dentoɗen ballen heddiɓe no dentori.